golle ngadi haala kon ko haala wattinto golle wima heddotake wadde haɓata ko nen heddo e haalede haɓata wima min ginnani meɗen to jinnomi wadde ko sap quoi holu sap aɗo gallirɗani fewlay wona sap whatsapp simi haali ko fewani tan jalde kam andami komi holon min kay komi korɗo mi ala tan jalede simi haalnimam waɗanmi law wiya kam ɗum ɗo fewani mais a fotan kam jalde wona en tout cas no kalirɗama wona lawol donc ko whatsapp yite wona sap ko whatsapp yite ok min mi ala tan par ce que joni gonmi ɗo ko komi korɗo wonnam ɗo whatsapp ok ala probléme wonoma ok a jarama merci mais forcément so neɗɗo haalni tawi fewani a foti wadde no lawol faami mbasamo jalde ok ala probléme ok a jarama merci par ce que a anda min kam hoɗon wona merci a jarama yo Allah yetto